ko teddina hono madame Diandiraɓe jiyon on jarama avec banderole également vous pouvez faire le tour. Allo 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 eyi ala ɗo yano artiɗo wonno jobel nanɗo dari ndulumaji naaɓe jaam hiirema debbo e gorko mawɗo cukalel ha demɓe naaɓe ha fay funere sehil moon Ousmane Hammadi ko wowno wonde hakkude moɗon e yidde sibo Allah e teddugal hakkude meɗen jobel artiɗo mbeɗa yetta noon mawɓe wuuro ngo e Elimane Jama wuuro ngo e Kodime adna tetungal natisede damo kolida soboyi o jam fama mondes dula sirluma soboyi o jam fama modo kala jawdima soboyi o jam fama nenei Jam famojani sidi ha dulu majidile dawayo alhamdulillah rabbil alamin jama dibite sanyan jogolella bajude soboyi o jam fama modo kada jawdima soboyi o jam fama mondes dula sirluma soboyi o jam fama ngabari swadu sargelem merci yakare Jeda bakaulo Samba Sanan Amadou Sanan Ousmane Sanan Seri Chila Chila Fay Maimouna Jogo Ipesa Laila Laila Chui
Umar Mamadou dem. Ok, merci. Ayoma, merci. Cey, député Sognano yi. Kodime aduna, tetungal nati sede. Subara mokolira, soboyi ojapama. Mondita mojadada, soboyi ojapama. Mondesnura sinuma, soboyi ojapama. Mondokara jawdima. Tumbura chema busi, sisane. Amole ame, mamada. Essa. Minati udura ya, chubala la nabe. Nabe na babi. Essa. Tokamadi nabe. Kipere ne. Kipere sire. Andarama. Sada sepenabe tafana yo Allah judul mana sonyan dibide sonyan jatigam maisa sonyan dibinan dia penjele. Mutar Toronto Mortal Député Sognane Sapendile Mandina. Kille do. Essa. Chi. Sonyan. Ture Manumari. Hey yo.
Kalamato. Mustafa Dem. Jari Kotaba. Jari Kotaba. Jari Kotaba. Mustafa Dem. Yo Allah junulama. Yo Allah jun. Yo Allah junulama. Ketode grala. Ketode grala. Injimola natakam. Injimola natakam. Injimola natakam. Jomboriola puparu. Jomboriola puparu. Jomboriola puparu. Sami bona hoja. Dilawa e wulupa. Dilawa e wulupa. Choji dile jamari. Choji dile jamari. Choji dile jamari. Jomje hebi jaimu. Jomje hebi jaimu. Jomje hebi jaimu. Dongela banyamara do. Salam bewa ina nara hebata. Dongela banyamara do. Salam bewa ina nara hebata. Walbara batiba. Shaki buru mirame. Sabdani nara. Aikom fiya kele nara. Aikom fiya kele nara. Jobel jabireli. Jobel jabireli. Aikom fiya kele nara. Jobel jabireli. Lumajnabe jobel jabireli. Lumajnabe jobel jabireli. Boy, boy, ay, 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 ay. Kalamato. Acha kamare ta. Mane kalamato. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Oi bo. Oi bo. Oi bo. Oi bo. Ramadan alle kalabo. Oi ana fadila. Oi bo. Ramadan alle. Ramadan alle. Oh no, something good in it, man. Something good in it, man. Hey, Kalamato. Miss Albini, City by Lil Jam. Miss Albini, City by Lil Jam. Kita menghumani berde. Malu tambah job. Kurang kita ada kosare mama manjurun. Amadu tambah kadiram. Amadu tambah kaseilam. Dan legal. Bifita tadi. Baba Baidi, Atanyune, Fulanko for Belti, Baba Baidi, Baba Baidi, Baba Baidi, Baba.
kala jinno famal way jude mum taw kala jinno famal way jude mum taw min de mi di baba suma hamad man baba rek la ko suma xol ande wula oy babu ramata malek o pokole dal esa Abdou Kamara ayo amatamba yo amatamba no kasehila mkajida achawale belebela dinema Mustafa Papa Ousmane Amadou Diop wajir mu kele mo taw wala kele taw wala wonde do ba ni cha jumulu sumulu jumulu cha jumulu sumulu jumulu sumulu hey cha jumulu sumulu Olo wabe no be chuta jurmal do be kada karama olo no we karama wonbe tirbil to ele chuta jurmal do be wonbe tirbil be gan franchement c'est nice oto groupe yide bande yilo bande en goli yilo bande en goli wonbe dolu won jari Gordola kangenan Oto me dogu no mi fara Wai papa ne achawele lele achawele wale kele monto Usman ande papa yibu bana raba ade pare Una dio de me wele gare gare ada de hanki chamba Jordan do tan ke to dem koy de bude ko hore more no pe dade sinke no de sango hatte o de gabu more la han ko den jamo chamba jar de dado de jambo be de duo be de jango be de jango senko be de jango onon jirnata don be de jango on par onon way so tawono do jidu ko bion ye ha wono wi fodala est-ce que don do Bibi Nene ma archi gidera be tempo tumtene de do ji be nyala fulene de ronde ko kala wala cirka kuma kana la mutu subito weta isal ko ni gawre ki jido tambadi sinko urtungala borno koy nene lelo de bel ko ren gatte ser mambo jono som kon mi jono ben bo holbe ko debo mena serede Bibi Hane me fito ni amna wambuni me venne me vencho mi yara pandi mi tu woman ko e ba ko itu ni woni ni wele ha abdu renti jambalang di jambala futa foti ni ba ko le dola adul fona ni amenya sai he munya te lu puna wal fal to sai ni re puna dala vitan dala sanamala sabe la makira ko anje jumkalla ba sabe la mawura ko anje sunuma chap chap achama na billion ane ko ba paragal
Baidi samba mari di ko chilasre anja den di ilam sare mama ma yakko sadel takko udro le jay be ne bo ko la kay ne weli bi kono ɗanniyankoɓe mi aɗa sawdi jokkidde mi yettinilo tan rappuraji ɗi yimɓe montude ɓe mbaɗ feere ɓe ɓaɗo bijje o ɓe totta ɗum koɓe montirta ko so clé so carte mémoire donc ɓe jawno so Saydou ɓenni ko kamɓe ɗanniyankoɓe meto ɗanniyankoɓe ngoni onon jeyɓeɗo golle ɗanniyankoɓe ndulmaji ɗanniyankoɓe Fouta ɗanniyankoɓe Sénégal ɗanniyankoɓe
Laminare, yendi kinare, koi bone leñol. Umara Mariani di Bana. Hodu kangele bolibi anta tungi jamami wea ala rokuno mi demgal gal ular kadi ena mofti gandal nedo dero wi ena watmi min bagal min baba baydi mami salo hami jodo leydi ay min kami wade min kami wade gale Fatumata debbo pullo debbo pullo andi ko haalata andi ɓe kaldata andi nde haalata andi kadi ɗo haadata e haala maɓe mbi kala ko awaɗe foti min koye min salmini o juli jeeri o juli jeere kasma Sénégal yara yeeso
Mede yelo yaay Foto sukaɓe leyɗam Foto sukaɓe leyɗam No sukaɓe leyɗam Holko haɗi en ganden Eɗen jogue fodde Eɗen jogue fodde Nder saare duniya Nder saare duniya Yonta mawɓe benni Yonta sukaɓe ari Yonta sukaɓe ari Kade liggoɗen hande Jango men haale Kade liggoɗon hande Jango mon haale Mimi sukaɓe ndulumaji Yomi juuɗe mon dow Yomi nandade moɗon Mimi sukaɓe fulɓe Yaya Ngel mo dañi kala yobat Ngel mo dañi kala yobat Koyi kala I watnon Koyi kala I watnon Mimi sukaɓe leyɗam Rewɓe leyɗam Rewɓe leyɗam Mede yelo yaya Mede yaya Besku koy so fayi Besku koy so aadi Yeccitima bangi oy bang Wetti juuɗe ñaagi Mbele yelo joomam Mbede ñaago joomam Mbede yelo joomam Mbede ñaago joomam Bajogalo doko mohabata sayeti Bajogalo doko mohabata sayeti yo beidan ma Baba Baydi Baba Baba Aïssata Sambu Biyatin Watu Tumbujin Chalawale Kodor Dane Mayo Nyagima Ndulumaji Yo Allahu Aduja Merci beaucoup. Allah jarama on jarama. Sukaɓe leyɗam yomi yi juuɗe mon dow. Sukaɓe leyɗam yomi nandade mon dow. Ko onon jeeyi ndeɗo yiɓre ene wiya so yonta mawɓe ɓenni yonta sukaɓe ari
suka ada dari hande ma ada soyno jango ma yotto sukaɓe ari suka ada dari hande ma ada soyno jango ma minen jinnaɓe emen ñaagui yo Allah yettin fandare ganden hanki ɓenni koye hande gonden jangon ena ara inchallahu rabbi en mbaɗino ɗum rawande en mbaɗi ɗum hikka yen mbaɗ ɗum duuɓe e kitali taw koye ɗum ɓamtare en nema e wuuɗe nanka ko ndema awo gaynako ene wonde karallagal taw noon duusata ɗum ko naalankagal naalankoɓe heewɓe ligganiɓe Fuuta ligganiɓe leñol ngol ligganiɓe Afrique aduna o ndewi ɗo gila heccanke ha hande Ousmane Hamadi Diop en baɗam pakko leñol en acca wele Ama Tamba Diop machallah joom dande welde nde goto e mabɓe fof waɗi yimi haali findini yewti duusi leñol ngol ha yettiɗo henne kono noon fof e ɗum ɗon fof e waali noon ko onon sukaɓe ɓe mbaɗana ɗum nawno onon goni yakare leydi yakare leñol yakare wuuro goto e moɗon fof so tawi tinnima woni koye 2015 ko dañɗon ko machallah génération ji ɓennuɗi dañano ɗum on dañi téléji on dañi radio ji on dañi internet on dañi Facebook on dañi goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa hoorema son kutorima ɗum on jokkodiri e nder moɗon e nder koye mon on gostodiri miijoji taw koye ɗum ɓamtare aduna o ma waw yaarude yeeso éducation noon woni jangde ha tengte jangde sukaɓe rewɓe ene sohla machallah no hannirta ni yebole e laari gilli kodam mijam ko rutti may yeri men mbayrani nangi bolli laal ko hoddu kañele bolli bi Omar Hamadi Ali Banna Ali Hamden Jambal Samboyi Samandandi Aïssa Koroji Nana jenga yo di Banna oy baru tungganam gido anta tugi mi jam kuyru ton jumdo ne ma sinatoro
banna oy baru tunganam kadi gido Benyo ganna Samba Mariam molo barogo Odo de mama gayabu Anta tuki mi jam kuyru ton jum don de masina toro banna oy baru tunganam kadi gido Benyo ganna Samba Mariam molo barogo Odo de mama gayabu konoti toro do notima toro do koinoti yeri mayo Allahu notima yeri mayo notia gawlo notima gawlo noti nyenyo notima min ko misalmini benyu kana Shadim daripta jibdara jibdo Shadim dariptara jibdara jibdo Shadim dariptara jibdara jibdo Shadim dariptara jibdara jibdo Shadim dariptara ditana dinda diptana tarijo tara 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 Yes,
dema tagutum ko joloy mejo aduna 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 joy dela mi baden lela sami mi lela sami mi lela kelyo yewana kelyo yewana kelyo yewana kelyo yewana
Baba, Bamba Pake, Bamba Tuba, Askomana Mantalube, Mankaira, Dene Bandau, Mantalube, Mankaira, Dene Bandau, Yukone Nandi Umar Bongoy. Aliou Seydi Ba Mansalu be manka Rambe koyna kewi kono potani Wadanu ko malama Rambe koyna kewi potani Mansalu be manka Kuchi koyna kewi potani Chelu be manka Warbe kalina kewi potani Njama tadi kala yowa Paka konkoi wadi Nalu makaira Nalu makaira Nalu makaira Sukabe leydam yomi yijude mon dow sukabe leydam yomi nandade mon dow ko onon jeeyi ndeɗo yiɓre ene wiya so yonta mawɓe ɓenni yonta sukaɓe ari jadi bena bukan nyar musolu be maka ko bila mami nani Mustafa Demyo miyeni masalu wodi kange yeni makalis miyeni mangalu bera yemangu na mechalal Mustafa Dem Sheri Mariam Sumare musolu be makaira Sheri Mariam Polel musolu be rebe kona kewi kona podani Mariam Sumare musolu be makaira Mariam Sumare musolu be makaira Nalu makaira musolu be manka musolu be Mariam Sumare musolu be manka Mariam Sumare musolu be manka
Amir sayer mandeta jadi bena bukan nyar musolu be maka ko bil maminani Mustafa Demyo miyeni masalu woni kange yeni makalis miyeni mangalu Beraya mangula mecelal Mustafa Dem Sheri Mariam Sumare Musolu be makaira Sheri Mariam Polel Musolu be Rebe Konakevi Kono Podani Mariam Sumare Musolu be makaira Mariam Sumare Musolu be makaira Nalu makaira Musolu be manka Musolu be Mariam Sumare Musolu
be manka solu be manka mayam sunai solu be manka Bismillah mon sur vos décorations et dans la kagal section mudum jibinama do yenne monsieur Sall dari do e saram ena halfina golle de no hanirta ni section o ko goto e section ngaji goddi do ene nder redu Fouta Sénégal e Mauritanie dande leñol ene yiɗi so arti ɗo ene taw section o na dari no hanirta ni projet ji ene dari rewɓe e worɓe sukaɓe mawɓe ene liggo hen adda gartam e gurdam leñol ngol oɗon jogui konngol faade bandiraɓe mbiɗa sikki jarama El Hadj Mal c'est tout un plaisir saha e kala somin jiima ɗo e ndulumaji saabu ko ɗum ɓoydum te kadi a tengtini ɗum Oumar Heccianki wi kam ko ndulmaji tan wawi wadde min dani imade Fouta wonani hay balɗe ɗiɗi gartiron min ɗo ɗum de kadi amin gandi ko teddungal manggal ngal dande leñol ittani men min mbawa yettudema kaddi jettoru somin joguino ko ɓuuri a jarama mamin mbaɗane ɗum kono mataw ko ɗon tan min kaɗata pour le moment a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere dokken Baba Deme eɗen ñaagui rendo ngo nde joɗoto saabu ɗum gasani taw El Hadj wi ko so tawi on tampani kañum tampani ɗo ha salatu ɗum noon wadde yo rendo ngo jooɗo so en gasni joni kanko ko jokkowo woda tan ko yimɓeɓe dokka ɗo joni ko wayno nalankoɓe men kanko ne daña ko ndulumaji rokkimo e titore nde wonno mo jari ko ɓuuri ɗum Baba Deme Congol yeeso ma. Merci, mi Sikmela Congol. Je vais passer le micro à M. Abdoulaye Sall. bandiraɓe Fuurankoɓe so en mbi Fouta en jiiɗo ummiɓe to ɓuuri woɗɗude e Fouta to banggue Toro en jii ummiɓe gayna to ɓuuri woɗɗude e banggue Damga hande noon ko kikiɗe mawɗo ko kikiɗe mo ndulumaji e lomtade fulɓe fof e lomtade Afrique fof setoro teddungal muɗum e darde ko ɗum min El Hadj ko ɗum min jewtirno mamma gay ko jinne jangguini ɗum guitare ɗum fitti tan e ngal ɗon gueɗal ko ngana gomu pinal ndulumaji fiili lefol ko ɓooyani ko kanko ardi ɗum e nder ɗum kamɓe ne mbi gasara so wona ɓe kokkamo jeenari en guise de remerciement pour tout ce qu'il a eu à faire. Ne jogori tottudemo cadeau makko walla jeenari makko Mariam Samba Deme kolel présidente gomu pinal ndulumaji mais aussi présidente commission culturelle commune mo Nampaji Siwol anadele gera imi buyer muli anatan pakam jabema demi jerima yam yo jerima yam kumba koten wadi kayidi lawol bendi kilbe ban samba ayo bandiraɓe ko
Allah hokki neɗɗo fof yetta Allah so tawino ko sippiro wonno eɗen mbawi wiide Allah jingani en nde o yeeɗi en Elhaj Baba Maal hanki tan mbiɗi wiya Baba o dañi événement ji tati mawɗi e min ɗi teskimi o woni ambassadeur Sénégal et jeunesse sénégalaise fof le 31 mai 2002 nde o resda hymne national Sénégal juuɗe France hawi ɗum so wonano ko jom woni hay goto mijorano ko ɗum mais aussi o haɓama pour libérer Nelson Mandela et Afrique du Sud Mandela woni président tawi kadi omo ndaara o waɗa invité à l'investiture ma won ko neɗɗo haɓana taw Allah hokkani ɗum woni yettinde Allah hokkimo on ɗon woni wadde c'est l'homme de culture c'est l'acteur du développement mais l'ambassadeur mais aussi neɗɗo moƴƴo un fédérateur le ciment à l'unité nationale Baba Maal so tawi aɗa waɗi décoré e ndulumaji noon alay sago ko sehilaɓe maɗa aɗa heewi ɗo sehilaɓe Seydou Ba en Diary Ba en Baba Dem en Dembel Sall en mais kamɓe fof ɓe itti teddungal ngal ɓe mbaɗe juuɗe Moustapha Dem yo waɗe décoré merci so Moustapha Dem waɗi décoré Baba Maal Allah waɗi ko haani nde tawno mi yimi mo hanke mbimi dande leñol so woni no lekki keeyi ene jogii ɗaɗi ene jogii fooɓɗe bremle fi jalti piindi yiyama ha yettiɗo yenne kamɓe to Mantala Jolie avec Mamadou Talla Moustapha Gako en e dow yamirore Seydou Ba en kamɓe darri ɗon sehilaɓe dande leñol oɗon mbawi wiide alhamdulillahi rabbil alamina Allah rokki on woni e dande leñol woni deɗɗal manggal e nder aduna o Moustapha merci beaucoup mon frère ndulmaji Dembe joni caggal nde joom wuro mo alda e namdalo a haali ɗo hakkude mon koko ɓooyi taw hande arani amin jogui hen humpito minenne min ngalanama ko ɓuuri ɗum caggal jarama o koko tengtinta tan a rewino ɗo e ndulmaji nde jeeƴiɗa e salon ma foof sa daari tableau ɗum wona no disque d'or uji ma ɗini walla ko wayi noon walla foroje ɓurɗe mawnude événement ji ma taw nde jeeƴiɗa foof taw ndulmaji aɗa yaada e mum Elhaj Maal en mbawa gasniddemo mawɗo Ablaye Sall haali joni kono ko ɓuuri ɗum mawnude jooɗademo Birmingham Palace yimɗo Angleterre no fotino mawnude mum ala mo toɗɗi e aduna he so wona oɗo gorko cubballo wi anniversaire am ko an o yimantami aduna o foni hucciti hen to yaadu aduna ndu desite to yimɓeɓe jooɗoto ñaawa wonde aduna o ko ni yarata e ni ko oɗo gorko cubballo jooɗon to toon rendo ngo haala heɗe ɓeɗo Allah risdi ɗumen ko laamu koko ɓennata oto yaw noon kono koko ɓennata kono ko Elhaj Maal en ko ma ɓuur duuɓi 30 hande to konnguɗi maɓɓe mbawi yettade ɗo ngaluɓe ɗo walla doole mumen ene haasi wasa yettade toon minen ko hanki min jibina kono discographie Baba Maal fof nanɗo e koye amen he nde tawno koye ɗum min neehi koye ɗum min mawni te kala ko haali ko fimde nanka noon gila hanki taw hande arani nde o loonitade foof Mansour wiyata ko nanka kono jeeyi laagale e ndem koye deni dande leñol ngol mbaroɗi hay
boyani barodi nani kinda ngom barodi njay Simba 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 Semana badun kelle do Njay Sodo Amadou Chibina pida chibina chibina pida chibina chinda Shut up On banani kelle do Chibida pida chibida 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 chibida pida chibida
Soɗon bela jungo mum jo Omar Mamadou Ndiaye Omar ay sette musu jalloye Manu Kumba Ndiaye Hawa Ndiaye Ilhama Sima Gorko yomu wudur lewe Ndiaye be wudu gesel maje Tankel tamaroji wuduru lewe Ndiaye be wudu gesel maje Don koy woni sare Alhaji Dabbo Ndiaye Labi bade ani wure kelele Dodo amel tamangi jilon Tabe mi komi ilima Takulari Jabe koy nana takulari Jai sona di kulani jai non noto kulani Wara wula noto Wara wulani noto Ngari geloba Ngari geloba Joy galadi Diego bilay wallahi hay to khut min ni man wo Alo bana ayo yeme bana Alo bana ayo yeme bana Alo Téléphone soni Bimbi alo Komi ko gidam Iram wale laadam Boy wale laadam Tekere wontam Boy laadam gido Fata yami ye Alo Ayo yambano Yide koyna weli Kono yide de kadina wonde da khafe Yide koy kanaweri Kono yide de kadina wonde da khafe Yide koy sujuti Alla jomum ena vela Kono kongo kadina tawa Ababakar Mbaye Modou Lo Ababakar Mbaye Bibi Ababakar Mbaye Modou Lo Ababakar Mbaye Haraj Lo
Come on,